أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. bandiraɓe julɓe wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. bandiraɓe fulɓe wiyoɓe wimi walla wimami. mi salmini on goto e mon fof inde mum yettode mum. mi salmini on salminagol islam. mi salmini on salminago enɗam. mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ko alhaji Boubou Sangot maccungel Allah towɗo e te poɗɗo hulede o telliti hande e tundi julɓe gam udditande on yewtere mon tonggode capanɗe jeeɗiɗi e jeetati e dow welede e ballal mawlana tabaraka wa taala joom gandal kumtidingal o. caggal ne bisma ɗon jaɓɓa ɗon e yewtere mon tundi julɓe mbiyen gartaten kadi koye hunde e gurdam ceerno Mouhamadou Sayid Ba weluyo Allah e makko. yewtere nde puɗɗino ɗen ñande nasade sappo lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayyi walla mbiyen alkamisa sappo lewru gonɗen ɗu gartuɗen hen e yontere yewtude nde. ko ardi foof ciftinen gurdam e nder wuuro Madina Gounass ngo ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba diidi ngo fawi koye gueɗe ɗiɗi. Goo, dewal Allah tugnigal e deftere senide Allahu taala nde e sunna Seydina Mouhammad mo jama kisal goni e muɗum o. ɗiɗi, golle jaarude to banggue ndema e jeygu yantude e ñeeñal hono ko wiyete ko e ɗemgal français artisanat. so Allah Madina Gounass naajo eni ɗewi sertude e hewɓe e Sénégal naaɓe ɓe nokkuji goɗɗi. sikkate ni ko Madina Gounass ko leydi gondi ndi jiiɗa e Sénégal. Allah e jikkuji hoɗɓe toon ɓe e hoɗɓe nokkuji Sénégal goɗɗi ɗi sertude yeru. worɓe Gounass naaɓe mawɓe ɓe ko joomen bahe en, hay sinno ni ko bahe ɗe cukkani ha noon foof ne. horsinɓe danawol dolokaji walla sabandoruji e laafaji daneji e mukke daneji. haymo ɓornaki hen e sukaɓe ɓe doloke walla sabandorne walla mbiyen haye sukaɓe ɓe ɓorniɗe hen lappa pied walla pantalon waddata hen ko wutte jurtiɗo kono wona kay simisel tan kaɗo wele nadorde. Madina Gounass wayi kadi kono leydi hertidi ni ndi ceerno o woni hoorejo walla mbiyen président mum joguidi kadi e gornama muɗum banggue saabu fannu kala ina jogana ko aywodirte e jagorgal hono ministre. e gurdam ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Sirajuddini e leyɗe sappo e ɗiɗi ina gonno e nder Madina Gounass. ete leegal hen fof ina joguino juma muɗum kam e duɗal muɗum janguirde Alqouran Karim. eɗen mbawi limtande en eɗen leeɗe. Madina ko leegal ɓurgal mawnude, ɓurgal darjude, nde tawno kadi koye nder ngal ɗon leegal ceerno hoɗi. ko leegal kadi ngal woɗɗani jeere rowrowre nde. leeɗe goɗɗe ɗe ko Darussalam, Dahibata, Missira, Hukaza, Yasriba, Darul Ijrati, Musdalifa, Karamatu, Musfala e Afia. gollal dowrowal ngal nder Madina Gounass ko ndema. ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba e hoore muɗum ene joguino e nder hitande 1998 gese jeetati ɗe goota hen kala tolni e hectare uji 5 ha heeɓini hectare uji 20. ɗen gese ko goo. Abisam Huna ko gese soras e mangoje e ananas e banana. ɗiɗi, Rabatul Fatihi ko gesa maaro e bukki. tati, Ben Oumar ko gesa limon e mangoje e banana. 4,
Madinatu Wat ko ngesa gawri e gerte e bukki 5. Fas ko ngesa gawri e bukki 6. Misra ko ngesa gawri e bukki kanyumne 7. Unfani ko ngesa gawri e barana e mangoje limon 7. Saatu ko ngesa gawri e bukki e gerte. Allahu akbar. Ete ɗeɗo gese ɗe kalɗen ɗo e nambuji ɗi kala ko godnoɗe e hitande ujunere e temedde 9,6 nden noon waɗi hikka duuɓi 51. Yamani kadi tawa wona noon tan foti, sabu ene jeeno e goƴaji ceerno wadde gesa mawba tawa ko mangoje mehe goni hen. O maha hen kadi huɓere foftorde so tawi nguleyki naatiri moƴƴi omo wawa joncade. ƴeewe tan bandiraɓe julɓe, bandiraɓe fulɓe, bandiraɓe heɗiyankoɓe tuude julɓe tedduɓe, saaha mo ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba jogui ɗiɗo miijoji jaaƴƴi luggiɗɗi o. Allahu akbar. Ko gonga ni almuɓe makko ɓe ine dawantunomo toon ene golloye nder ɗen ɗon guese, kono guese ɗe kadi ine gollorteno dawi kalis. Joni noon lernen kadi mbiyen ko soñeteno ko dañeteno e ɗen guese ko foof eɗen mbawi wiide ko rendo ngo jeyno ɗum, koye rendo ngo rutotono kono wona tan kay e galle ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba. Ala kila perɗo keso mbo suwa taw remde saka soña ene heɓatno hen guura mum, kila pamaro doole to banggue dañal ine heɓatno hen hakke mum, kila jaayaɗo walla ni naatowo hoɗande mo suwata o fuɗɗade golle ine heɓatno hen ko yeɗa. haɗani ɗon tan sabu dendagal galleji serenɓe makko jangguinnoɓe mo ɓe o rewno e juuɗe mumen e duɗe mumen ɓe, omo neldanno ɗumen kañumen e kira ɗumen. ko hono noonne kay ceerno men waɗi wi Allah meɗen ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba neldiratno galleji fuutankoɓe goɗɗi kewɗi e kala ko soña. Madina Gounass naɓe koye mumen ko jokkodirnoɓe en ɗam, ko jokkodirɓe ni en ɗam no fewi, yurmodiroɓe wallodiroɓe ɗoftodiroɓe ni hay dawi guese walla e mango koɗorɗe. almuɓe ɓene ko hono noon tan goori. eno kalduɗen ɗum ni jangguirde ɗe ko duuɗe alquranul karim tan, ala foof école gonɗo ɗon. eyyi won école jangguinowo Faraysinkore kam e arabere hono ko wiyete ko école franco arabe yiɗanoma heede ɗon e nder Madina Gounass e duuɓi cakiriɗɗi, kono tan ina wayno gasani tawni. ceerno men kaw men windiyanke wittiyanke taariguiyanke meɗen gana o hono Yaya Wane namdinoma ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba hol yiyande muɗum ko fati école tubakoɓe. ceerno o jaabimo ko leeri. ma en gartu hen so en jettima yewtere Fatam Lamire ndeɓe dañcuno waɗi hikka duuɓi 51 saabu koye nder lewru morse hitande 1968 wonno en juillet 1968. worti golle hono ndema jeeygu e ñeeñal gurdam e nder Madina Gounass fof ko dewal Allah. ala gamri, ala lambaji, ala fugu koyngel, ala sinimaji, ala bawɗe buubaji, ala sabareji, ala gaaci woni ko wiyete ko musique, ala kolle ñañoji. moolo ɓuuri famɗude tawetake e nder Madina Gounass, wuuro senigo ngo. Allahu akbar. dille nanade e nder Madina Gounass fof ko qistali e dursitali almuɓe walla hutbaji almami juma walla jewte l'islamiyankeje piilaɗe e leppi walla kadi jangɗeli. neɗɗo sewata yitere e nder Madina Gounass mukko ha jiiya hen ni cukalel ine fetta hay sinno tan ko baltekkere. ala noon kay ko haali yiide ɗum ene ɓaggi e ɓale walla e lemlemi galleji ene bawla. hayso ɓikkon salsalɓe kon keɓdama e bolol, kon joñoyto to woɗɗi, kon mbirno guite
kontaro hayni ko cukalon ngoron fuutankoɓe piirno nden ko wayno buggal tukotukordu walla langa buri walla naari gueyi walla fiyon walla ndugu walla yakeɓetiya e ko way noon wati noon tawetake nder Madina Gounass nde tawnoɓe neha ko needi ngarɗudi needi suniyankeri ala noon kay ko haali boombi walla cukalon ndewon ɓen ko nder tan takko yumiraɓe men hayni e nder galleji worɓe ko banggue rewɓe ko banggue koɗo gorko ina naata e galle ha yalta tawa soynaki hay sinno tan ko beelu debbo koɗo debbo ne so naati e galle ina andi to tawoyta rewɓe hoore mumen nde tawno e nder Madina Gounass ala fof gorko goɗɗo poɗɗo yiide yeeso debbo wortiɓe Allahu taala yamiri ɓe e nder deftere muɗum sennide nde hono Alquran Karim hay sinno debbo foti hawrude e gorko e bolol joñoto ete ñippa guite muɗum e leydi walla ni falo ha on gorko yawta nde fuɗɗa jokkade kañumne hammadi kandiji muɗum rewɓe fof ko murdotoɓe mawɓe hen semetɓe hen e boombi hen hayni cukalon murnoto dokkodiral juuɗe hakkude rewɓe e worɓe wortiɓe jomiraɗo joomi nder joom gandal kuftidingal o dagni ɗum hakkude mumen ɓe eyyi ɗum ɗo ne yiyetake e nder wuuro senigo ngo wuuro ceerno Alhaji Mouhammad Saïd Bango Allahu akbar eyyi hoto goɗɗe en jokka yewtere ha joni inchallahu taala ko faati ko noon e juulu mbiyen Madina Gounass naaɓe koye nder juma walla e nder jamaji tan juulata waktuji joyɗi jomiraɗo joomi nder sarɗi e julɓe julde e nder galle kay koko wiyete ko dawi gese worɓe yontuɓe ɓe kala koye nder juma Madina amma ɗum ala e nder jamaji leeɗe ɗi e juulata waktu joyɗi waktu fof jonɗo waɗete ko ida yettoyade juma walla jama tawane kay koye dow softede beelamma weltare weytare hay leliɗo mo sellani ma waddu hen dasoto hen ha yetto juma ha yetto jama legal mumen juula wona no guure teeruɗe ni wona no guure goɗɗi ɗe ni wona no nokkuji goɗɗi ɗi ni ɗo ganduɗon yimɓe ɓe jaggi tan ko tisubaru aljuma waɗɗi gorko jontuɗo mbo ala ganto juulede juma mbimi ɗo wona tisubaru aljuma tan worɓe yontuɓe jaggi ina poti yaɓande juma juuloya tisubaru ala ɗo e nder Madina Gounass ko waktuji joyɗiɗo didorino tuggi kadi ni ñalngu aseɗa hoore biir ha yettanima mawde hono aljuma moƴƴere malade jaggira ene poti juuloyede e nder juma Madina walla kam nder jamaji taweteɗi e kala legal ɗi e nder Madina Gounass dewal Allah fuɗɗori fof koye julde waktuji joyɗi to juma Madina Gounass walla kam bomo nder jamaji e leeɗe wuuro ngo ɗi en mbiyani rokkirde waktuji joyɗi ala mbiɗen ko rokkirde ɗi tawa koye nder juma walla e nder jama ɗaccanaganto tan ko ɗanniɗo hay on ene waggina nde rokkirde waktuji joyɗi e nder jumaji walla e jamaji ɗi tawi e nder nokku mo ɗannori o ɓe cellani ɓene eno keɓɗen haaldude ɗum nani ni ko poolaɗo ha leeɗi ronkitini hay juuldude darde o tan woni mo Madina Gounass naɓe mbi ɗaccanama ina wawi juulde ɗo leeliɗo Madina Gounass naɓe ni teddini kadi duwaw daaɗe gueloɗe baɗeteɗo so waktu rokkirama ha salminama o duwaw mo juuldannoɓe ɓe kala ɓamdata mbaɗa daari dow on duwaw ɓamdeteɗo dande dow ko jeelogal eɗen mbawi winni ko signature mo dendagal tijjaniyankoɓe initortoɓe wonde Gounass naɓe keftinirte e nder windere nde no fotirno ko nden mantode ko on duwaw dande dow serdi Gounass naɓe tijjaniyankoɓe ɓe lawol almami Malik woɗɓe ɓe oli Allah mabɓe
no gabdugol serdiri ñasennaɓe ɓe tijjaniyankoɓe heddiɓe ɓe ni ɓe ganduɗon kañumen so ene kabbira ene juula beltinto juuɗe hono ko wiyete ko sadlu eɗen mbawi wiide ni ceerno meɗen ceerno Alaji Moussaïd Ba ene wayno ko aadi fiɓodirno e julde waktuji joyɗi e nder jumani o seratano e wagginde julɓe ɓe e rewde Mawlana tabaraka wa taala joom windere ñemba e Seydina Mouhammad mo jaam kisal goni e muɗum o ɓurɗo e windere omo ɗannotono ɗanle goɗɗuɗe ngam wajade julɓe ɓe nde goɗɗoto kadi Allahu taala ndewa jamiroje makko ete ñemba cuɓaru bun Abdallah mo jaam kisal goni e mum o kila koɗo natɗo e nder Madina Gounass so tawi ko perɗo so tawi addi ɗum ko yidde hodde nder wuro ngo ala budde yetto ceerno nde tawno so jomiraɗo joom windere o yawti worti kanko ceerno ala fof goɗɗo bawɗo hodnude e nder Madina Gounass heewani ni boom ko feroɓe ɓe calana so on koɗo yettima ma waɗa taw stage wadde e surgaji nawe to kaare mumen to kañumen e almuɓe woɗɓe ɓe kaare gonɗo ni kadi e nder galle ceerno he tawa noon e on dumunna mo hoddi e maɓɓe kala omo ƴewnde yimɓe ene cunno nder makko e bowal makko kala ene ƴeewamo ene ƴewtudomo ene cunno no o waye juule nder juma so waɗi balɗe o nodde o jooɗo e yeeso ceerno tawa dental ngal kala en tawtora o namde ko fewti e yewdi makko e holko addimo e Madina Gounass o jaabo ceerno heewi fawtude hen tan ko koɗo bisimilla ma e Madina Gounass wuro l'islamiyankewo te tijaniyankewo min bismimama sago Allah kono kadi e dow jaɓa kuule amen ciforiɗe ni ɗe mana gona e nder galle ma mbasa notitade e ko noddanima ñiiɓa e julde e jama noɓe tawɗa ɗo ɓe ni mbasa toon hay goto mbasa ɓurnade potda hoore ma e yimɓe ɓe kala sa jaɓi ɗum aɗa wawi jaggirde hoore ma Madina naajo no idi ɓema ɗo henne ɓeeni eyyi mbiyen jaabowol koɗo perɗo o heewi wonde tan ko eyyi minani mi jaɓi ɗon e ɗon ceerno waddamo e kalfinaru leyɗele o walla mbiyen ministre de l'habitat et de la construction on yaada e makko hollamo parcelle aji ɗi o suɓa hen parcelle mo yiɗi e nder kadi leegal ngal yiɗi ngam maade hen hoɗorde makko kanko perɗo o ko ñande henne kay ceerno hollodirtamo e Gounass naɓe ɓe waɗamo persante ceerno wiyaɓe koɗo mon nani koɗo cuɓiɗo leegal mon ngam hoddude e moɗon nani mi halfini on mo mbiɗo ñaago on ne kay nde balloton mo no o hoɗiri eyyi mbiyen ɗum firti ko yoɓe mballumo kamɓe kala no potirno no o mahiri hoɗorde makko o fawtini hen kadi e tottede ngesa bawremi haɗani ɗon tan bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe heeɗiyankoɓe tumde julɓe tedduɓe haɗani ɗon tan saabu so tawi ko o surga ñande hoɗorde makko pari nde hey o rokkete korɗo Allah so tawi hawri kadi ko ala ko tiŋiri ko ceerno tottamo ɗum Allahu akbar to banggue goɗɗo bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe heeɗiyankoɓe tumde julɓe tedduɓe gande cagarte ngala Madina Gounass jinɗo kala kuugal ene fayi mum gorko o addete koto juma to lappe e yeeso rende ngo kala
fawe kadi alaman mo ganduɗon ko miskineɓe tottete ɗum walla waɗi e lawol Allah so on gorko jinɗo salima kuule pawaɗe muɗum ɗe eyi on kam yaltinta wuuro ngo tan yaltinta wuuro ngo koyne wona duuɓi ɗiɗi so famɗi so tawi o ñaaguima yaafuya caggal nde o timmini duuɓi ɗiɗi ete yimɓeɓe kala jaɓanimo tuubuya makko o jaafimamo eyi hayrun o ɗacce o arta wonande debbo jindaɗo one kañum natnate koye nder suudu e nder galle ceerno he joom galle makko ara e fiyamo ha yone eyyi ɗum ɗon noon addantamo kanko gorko o kanko joom galle o serde debbo makko illa kay taw on wattu so on watti eyyi nden noon Madina Gounass sarɗi e makko ko ceergal hakkude makko kanko debbo e joom galle makko o heewi ni boom ko dogde o yalta wuuro Madina ko gila gacce bonɗe tawanimo hen sabu o wona teddowo ɗon hankadi o wona dañowo ɗon jaam hankadi kila fof baɗɗo bonande e nder Madina Gounass fagganima hoore muɗum pigal muskal tawane kay koye weñje yimɓe kala ene kucciti hen e ndaara yeru kila fof piiɗo neɗɗo addete piyaɗo o yofto ɗum jiida e alaman mo fawete o kadi kanko toñƴo so tawi toñaɗo o ala sembe ɗe ina wawa yoftorade addadde wiro mum hono frère muɗum no wiretedi ɗemgal falasinkore walla denɗum walla bandum goɗɗo yoftoto ɗum tawa ene ndaara so toññoɗo o jaɓani yoftede jaɓani kadi yobde alaman eyyi safara muɗum tan ko ƴalɓita yalta wuuro ngo ɗacca galle mum e guesa mum hayni ɓesgu mum ko ɗon e ɗon kay korɗo Allah makko rokkete gorko goɗɗo ɗoftiɗo kuule wuuro ngo Madina ngo humdene mum eyyi salsal ɓe noon kam ko ɗum tan addani ɗumen yeynude jaam e nder Madina Gounass ko gila tan ɓen sani horɓe Allah mumen bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe heeɗiyankoɓe tumde julɓe tedduɓe ko ni wuuro Madina Gounass senigo ngo adori ko ni ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba weluya Allah e makko gollori wuuro ngo ko ni sunniyanke mo hono muɗum limtinani e nder Sénégal e nder Afrique e nder windere nde ha fi feggere gollori Madina Tokara Madinatul Munawwara yama noon tawa wonɗo jiyanɗe meɗen luuroniri e jiyanɗe makko kanko waliyu Allah giɗo Allah ƴeftunoɗo gurdam muɗum foof yeeɗi ɗum diine jomiraɗo joom windere o daraniɗo l'islam jamma e ñalawma suba kay kikiɗo nde tawno bajjo timmuɗo e banggueji kala o ko subhanahu wa taala o tan joom windere joom gandal kuɓtitingal o kono ɗum fof e wade noon walla e ɗum fof e wawde wayde noon hono ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba hono ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba hono ceerno Alhaji Mamadou Hawli Ba hono ceerno Alhaji Mouhamadou Siraju Dini Ba weeɓani koye bandiraɓe weeɓano e jamanuji jawtiɗi ɗi ala noon kay ko haali e saaha gonaɗo mi seedni Allah sinno tan hohoɓe diine e nder Sénégal ɓe o yontidanoɓe walla arɓe caggal makko ɓe mbayino no o wayno ni ete gollinoma hono ko golli ko Sénégal wayatano ni mbimi kadi sinno tan hohoɓe diine e nder Afrique ɓe o yontidanoɓe walla arɓe caggal makko ɓe mbayino no o wayno ni ete gollinoma hono ko golli ko Afrique wayata no wayni komin kadi woni biiɗo sinno tan hohoɓe diine e nder aduna ɓe o yontidanoɓe walla arɓe caggal makko ɓe mbayino no wano ni ete gollinoma hono ko golli ko aduna o wayata no way hande ni
so gonga ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba ko jaalal mawgal ko champion mo noon mo yaɓani min de so tawi tan ko haaldande Allahu taala bajjo joom gandal kuɓtitingal o Sénégal ha fi fekkere mi yiyani ete mi nanani hen golloriɗo walla golliriɗo l'islam ko diwi mi wiyani hono mbimi koko diwi ɗo ko ceerno Alhaji Mouhamadou Sayid Ba golli ko Afrique ha fi fekkere mi yiyani ete mi nanani hen gollaniɗo hen l'islam ko diwi ɗo mbiɗo ñaguine kay jiiɗo walla nanɗo kala nde laaɓantami hen reedu saggitami wara Allah humpitami eyyi bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe ha joni hoto goɗɗen jokka golle inchallahu taala